bébé fulbiando dine mada pede blo suka be afrique taku san unito fel to bunu kumba banande bu malik si perlo yesi boyli lori lumbinde dam gaylemu kon waktu ini aton to toro imbelel di noko serembe waliabe yonti kabru je dem ngal pulare nyala moko dewale tambien no gase jetati cholte février tandu junna jidi de no gase go ina je ay ngardindi kabru je men der ngendi mauritani la mu leydi sin holri ma walita leydi mauritani ko fate nyako ndaf ko covid-19 tawi haadi dum ko jodani do leydi sin do e der ngendi mauritani so leydi Senegal main kal ko fate gonka ndaf covid-19 e nyalamando main jakadi ha ton to madina gunas ko fate gomu jangde jilluji wadata e derdude jangirde wuro madina gunas main keten timtol musidde men Amadou Sambalo to leydi Mali on don horejo jagordo Mouktar Wan ardima uddidgol pomdida bo mo wuro kay dum don wali ko e nyalde hankinde to kedde kumpitale der dunde Afrique Côte d'Ivoire Tchad Kenya Gabon main jade bandimen debbo Bano Sar so waktu roki main ja tonto tiagal dunde Afrique bismillah mon ketugol joni joni piren paciren bata ke jam gondado kumbalani la geto dondu ko jam sudumu ma dutido kumba hawa konte to dondu ko jam sudumu ma dutido baya geto France ko biuma dutido siwa geto France ko biuma dutido Sarifa Mboja to France ko keinuma dutido a Sauda konte to France ko banum debbo dutido dendendi kambe kala abe ngullo tendangala bandirabe julbe kala abe ngullo dendangala dondu nabe ngijilon nabe ali wuri nabe kedele nabe ha fenma sadel nabe wudrum baxna kono ne kadin dulma jinabe ha fenma giray kame jowla rewo e wargonabe kala abe ngullo dendangal bandirabe julbe kala jaltu gola aduna jam galle mabbe hen bangge jinnade mabbe hen bangge keynibe hen bangge banibe gorko hen bangge bietnor samba gey burno dandirede ha samba njamde yalti aduna nyande talata jewtudo e noton to France yalti aduna dubi chapande jetati e joya jogordo artirede tonto leydi Senegal ha fenma tonto dondu nyande talata de wala min nyande alarbande o wire nyande alhamisa pado so jemirado hodri tonto dondo weltare bibbe fulbe andu dine mada fedde heblo suka de Afrique e garde gola cherno habus jelo de nelde duaw de dangal besnguma ko kalande jemirado yurmoto ma yafomo nanamo aljanna kanko e den dangal maybe jilbe kala yettindo en nabata e gokko banyiko de obite do Sauda Konte tawete do to France cerno GBC gandol lasrari la bado jewgal bittudo ledde ha hebi en kollabi cerno GBC safri enke ngana nyabuji chudi di ender balli o mo jogi ledde de ganduda ene safra hen bange kene wona sappo e tati rafi won hen ledde kadi ene safra ha sappo e jenay rafi cerno GBC ene jogi usula o mo jogi peggenden ka e kisal o mo jogi siroji wonande de yimbe kutorto mbele kadi mbawa hebde hen cellal mumen cerno GBC ene yawrani debbo donkude besnude kono ne kadi neddo gonduɗo yoga e nyabboji teskinidi sa jokkondire cerno GBC ma heɓen ko ɓuri ladde cerno GBC ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti lisihar kala ɗo gonda sa jokkondire makko mawo ƴewane ha wayno kom onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa halnamo gojaji maɗa sa yiɗi hebde cerno GBC taweteɗo ten noxod lamorgo leydi Mauritani legal bitegal anne tet mbatta ko 00-222-47-22-80-84
Satay hat lady Mali, Nyoro Mango, Matauton beated a cherno sambesi, Kanko cherno GBC, Omojugiton pharmacy mako, Kon heti hen, Tongo de Onon, Batako 00-23-90-22-94-71. Siftindon, cherno GBC, collab de redu, Chafrovo. Hay so tawi joom ari en ardi juude bolé hotata juude bolé so wana on jeno hore wala nimbi ena mo sedineji mbakhliti hore moma dum non mbaden dando fade cerno jibisi kettode kaburu jimon edem galpula afrique asie europe amérique moyen orient océanie Tagal Cherminali Konjetore Nyagana Donal Majere in Yetigeno Doku den Hatana Boden Atudidoya Yomen Veltari TV Kaburuje Demgal Pulato Karala Galto Kosaido Abubaya Salir Dende Ko Musidomona Modal Sanja in Derengendi Muritani Tavi Kudidal Ben Golotobeto Bangi Protection Civil Nel Damaton to Lady Maroka Heblo for the Libidi Meletan Wow the Denji Dindon Humpito Jito de Ondon Fanu tawi ko wayno laddeji di kay ciumi taw ben ina jogi hen humpito na hanirte ni bele wawde nyirde dum ko buri yawde yaccade ko nonne kadi gila to bangi yo layro hani e gere godde ke woje kala saha taw e be mbaa fa baade jomunen ko buri yawde yaccade tawi kadi be kebla heblo ngardungo e on don fannu debbaajo goto tawi ko muritani naajo to wete busteyla tawte ko e tonto diwan mo hodel sarqi e der fa de wite to wite timbe dara kanko ni de o funi may nyala manko dum don ko bibbe nayo hono no wuliri nokku cellal diwano tawi be don nan nayo kala ko rewbe kadi ne to bangi cellal mako ina yari yeso no anerti ni kanko don no debbajo to bangi sukabe be kadi hay cadele gote kadi ngardañ cellal mabbe kadi ina yari yeso no anerta niete lamu lady sin holiri ma wallita lady muritani dum don de ko faate nyakko ndafuko vi 19 haali dum ko ndon jodani do leedi sin do e der leedi muritani nyande al khamisa no gase joy lewru cholte fevrier ndu gondin ndu holliri tan ko leedi sin e der jotindire moje gonde hakkunde mum e leedi muritani mabbe balli de leedi muritani ko faate nyakko ndafuko vi 19 dum don ma wawna de leedi muritani ko fayarde mesoud wul bul khayre kamadi kandol landa mbete ka pepe o nuddi be don ardibe landaji lundo e leydi muritani tawi non ko ngol woni lawol dimol ko mo noddabe o jododino mabbe e jododino ma e mabbe e der lewru janvier maynu ndu e der henne e wari kadi jono e mabbe tawi ko noddandu ko ne be mbawade kadi jododade e der nyalde aratare hanne ne bele wawde yewtide ko faati e ngal don kaldigal tinegal dum don non ko to bangi on don jalag politique woni kaldigal to bangi e politique jogongal binede e der ngendi muritani ciftinen tan non yoga kay e landaji mbawina kadi jodadade ben jodani be dumen ton to jakka ngendi jomo leydi muritani ngam lelnuri ginor golle to ngal don kaldigal fotara fawade landa mbiete ka tawasul e ajidi e mer kamen tawtorano kan den don jonde ko sakiti ko kadi gatawi ko kan don landa mbiete ka ajidi tawasul wawino yilliade ton to jodorde ajidi e mer ko e der ndindon mbadi san kanko ondon mesudul bal khayra o nuddibe o sa joni yidde mako kay ko bele kadi be mbawa jododade be kalda kadi be mbawa nanodirde e to bangi to be potata o sa joni lelnude bele wawde kadi ngal don kaldigal so tawi kay yubinama to dum don fotata fawade leydi muritani ina sikiti de yogay jayde tawi de ko jayndeji tagal leydi ina binda e der ngendi ndi tawi de ko den don bindande de godani ko e der ndindon baaji tan lamungu sa joni taji gomu gundon gomu non ko bele wawde rewindade den don jayde tawi ko jayndeji tagal leydi ko bindata e der ngendi muritani wa
tuji sappo e jeedidi pawi hojomaji sappo e tati ton to halirde nanka FM mo galaya kami Foot FM kabaruji men to leydi Senegal kalen ko fati ndof COVID-19 coronavirus mbiyen hono no holliri jagordu cellal ngendindi e nyalde annde ujunnaji didi temedde tato yimbe njetato holki sanobe so gondani ndof COVID-19 temedde didi chapande njegom e njoye yitabe hesbene ngondi rafi o temedde njetra kala sappo e go pichal chapande njoyo ina ngondi ndof COVID-19 tawi ko kambe yitabe nyalamande be chapande njenayo njegom kibira to koto bangi jotundiral woni jokundirbe wondunobe rafi COVID-19 so tawi ko temedre chapande njegom e njenay ben kibira to koto bangi rendo tawi ay gota nda holla dabde dumen o nyalamande fodde temedde didi chapande njeto itare kepti cellal mumen chapande njoyo didi ina tampi ko mamballite to bangi fofango yimbe njedi do mbasi pitade mumen e nderdi waktuji nogas e nayi jawtudi dogol wondu be rafi COVID-19 der ngendi Senegal chapande tati e nayi ujunere temedde joyi yimbe nogas taw hen nogas e jeetati ujunere temedde jeetati chapande njenayo ina kepti cellal mumen temedde jeetati chapande jeedidi dido ko wasiyen fitandu mum Moussa Hadjoni heddi e der cuudi chafridi ko fodde ujunnaaji nayi temedde jeedidi e chapande njoyo e tato keddede ne fannu ko faati ndof COVID-19 der ngindi Senegal tawi ko campagne kongo fuddima e der leydi ndi de balde kala tawi ko topitibe fannobe kolleri e nyandale tarenki aset hanki o fodde ujunnaaji nayi e sappo e dido ben kay mbawi nyakkade e der hen yottini dogol nyakkibe ndof COVID-19 e der leydi Senegal fodde nogas e joyi ujunere temedde jeegom e chapande njoyo e tato gila horejo leydi Senegal noddi tawi ko besnguji ɗi o saaha joni nde goto kala wawata kay nyakkade beele hisde rafi COVID-19 so tawi kay won dariɓe gam wiide kamin de nyakkotako wona ɓen ɗon muriden tawateɓe toon to Dakaru lamorgo gendi Senegal tawa noon ko toon to on ɗon jama mawɗo biyeteɗo Masaykul Jinan kamɓe nde ñalawma hanki o ɓe mbawi heɓde ɗum ɗon koko fati gonɗon nyakko mabɓe arwani wo e nder hene gardugol on ɗon imam mo jumaka biyeteɗo Serigne Khadim Lo e Serigne Mouktar Mbakke Mamoro e nder hen kadi ɓe e woɓɓe tawi ko jeyaɓe e ɓen wiyeteɓe muriden mbawi tawtorede ɗum ɓe kolliri tan o saaha joni ɓe erima dendangal ɓesguji guindi Sénégal nde mbawata ñakkade beele kay ina mbawa hisde e bone ndafu COVID-19 goppen haala rafi coronavirus jehen toon to Medina Gounas tawi ko gomu jangde wuro Madina Gounas ina jokki wadde jilluji mum e nder duuɗe tawatede wuro ngo gam hirjinde ɓen janggoɓe hani e jangguinoɓe ɓe cimtol musidɗo men Amadou Sambalo. Omo jangde mo Medina Gounas ene jokki wadde jilluji mum e nder ɗen duuɗe tawete e nde wuro men Medina Gounas gam hirjinde e softinde e jettinde beele jangde ene wawa sembude ene wawa wurde beele ɓen janggoɓe mbawa naftorade jangde nde. Amadou Tidiani Kassé gardiɗo gomu jangde e Madina Gounas. Sababu jilluji ɗi ko yidde hirjinde jangde nde hirjinogo noon kala saaha jiiɗa ko jangde way kon neɗɗo ne jogui ko gurdam en saahaji foo en saahaji ɓuttiɗo en saahaji yeewe en saahaji yewta en saahaji sella en saahi wada ko fawgue mum waɗi saaha foof ko ma woote ko ƴewtiɗa hen peeje peccorɗe ha hunde ɓuura sembude ɗum woni sababu jillu ngo. No goɗo wiirini noon jangde nde ɗo wanno ko yamiroɗo ceyani guila 1950 hitane ujunere temedde jeenayi e capanɗe joyyi Amadou Hampaté Ba Ali jangtodire ceerno Sakkiri Yamiri de hitane ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeetati e joyyi ceerno Géraldine Ba e walliti mabɓe ƴettindeɗo wolde guila enen ken sukaɓe togosɓe ha tawɗen ɓe ɗum kadi en jetta Allah ko Allah dillini en e dow ɗum eɗen dillida e mabɓe kono fofoof noon koye darde mabɓe e golle mabɓe barke mabɓe enen mataw eɗen dilla e nder hen tan e barke ceerno e duwa mum saabu saaha foof eɗen nana namde ɗe ceerno namdoto to jangde nde tolni eɗen gandi kadi ɓoɗi waɗata hen en ji kadi golle tiɗɗe defte ɗe ceerno Géral windi hen ɗe kawɗen noon enen ko homne nafoore foof ƴeewen darade e kala saaha e yewtidde yimɓeɓe e duñkeɓe e nden ɗon nafoore nam eɓe hen kono Allah eno ɗum fayida no e mawɗo ni ɓe jetto e fandare ceerno jogui e jangde nde ɗum waɗi noon woodanne saaha foof arde hirjina e gaari ɗo hande no e duɗal yidɓe Bocar Mamadou Guisé kono kadi e tawede galle musidɗo men er Moussa Ndiaye e garde e inde gomu jangde foof no didorino ene jeeya hen kadi noon won peeje kese
ebbade ngam meedade wurnude jangde nde. En jeeya hen daraade wallodirde jinnaaɓe walla responsable khalifaaɓe janngooɓeɓe tawtindeɓe e nder golle he, taw kala ko watte enen maɓɓe fof ndaro to baŋnge huufugo. Jangde nde sambata koma jangginoo heɓe jangginteɓe keɓo, kono kadi ɓen jangginanteɓe darano jangde nde. Ko musidɗo moon Amadou Samblo mo jangi ko nas fewde e weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diina ma. Amadou Sambalo toon to Madina Gounas, golle maɗa jooɗi peewi, sen gummima toon to Madina Gounas. En goddata ɗum toon to diwan biyeteeɗo Weligara, ɓen kadi mbawi fuddade ko fate campagne ñakkodafu COVID-19 e ñande asetare hankkinde e gardugol on ɗon préfet mo diwan o e nder henne. Kadi on ɗon biyeteeɗo Aly Nguyndiaye mennoɗo wonde jagorɗo ko fate gueɗe nder guindiji Sénégal, kamne kadi wawi tawtrede hen e gaɓe ardiɓe to banggue cellal ngal. Kamɓe kala ɓe mbawi tawtorade fuɗɗo ngo, ko noone kadi ɓe mbawi kadi ñakkade e nder hen. Kanko on ɗon Aly Nguyndiaye o irima ɓesguji guindi Sénégal nde mbawata kay ñakkade o saaha joni beele ina mbawa hisde e bone ngunɗon ndafu COVID-19. Sen gummima toon to diwan mo Weligara paɗen koto wiyete Kiliman. Ɗum ɗon noon kay ko cumo musgo waɗi toon, tawi noon ko fodde tibaji sappo e goho tiba, ko kam kay wawi sumde toon hono noɓe kolliri. Tawide ɗum ɗon ko toon to wiyete Ganda e nder département mo Kafrin e nder hen tan ko fodde kay e tibaji sappo e ɗiɗi, ko kamenna mbawi sumde hen. Ina henne kadi e ɗum ɗon fodde million aji ɗiɗi e nder on ɗon haliss mo France CFA. Ko noonne kadi gueɗe kewɗe to banggue guura mbawi sumde hen. Ina hen ɗum ɗon ko fati to banggue i fodde wonde toon, ko ganduɗa ko gawri kadi sumi hen e fodde toon goɗɗo. Tawi ko ɗum ɗon ko wiyete guerte, ɗumne kadi e wawi sumde hen. Ko noonne kadi ko fati to banggue foño e ko nande ɗum ɗon, kala ko e puccu gotu kadi ɓe kolliri wawi sumde. Ko noonne kadi fodde baali nayyi e beyi ɗiɗi ene wondi kadi e mbabba gota kadi, ɗum ɗon foof ɓe kolliri wawi yaadude e ngenɗon jeyngue. Caggal leydi Sénégal paɗen koto leydi Mali, horejo jagorɗo Moukhtar Wane ardima ɗum ɗon ko ñande hankkinde. Tawi ko uddidgol deuxiéme point mo wuuro wiyetengo Kay, e tawi ɗum ɗon fewnira ko fodde capanɗe joyyi e jeetati piccal sappo e joyyi million e haliss mo France CFA. Ko ardi ɗum on ɗon jagorɗo kalfinaɗo ko fate copreje, kamne wawino joɗodade ardiɓe diwan mo Kay. Ha joni e nder guindi Mali, tawi ko janguji bannoji toon to diwan to wiyete Bandiagara ñande 25/6 lewru colte no gonɗen ndu. Tawi ko ɓen ɗon jihadistiyankoɓe woni ɓen waɗa buniyankoɓe ma mbiyen sebbitiɓe tawateɓe toon ɓe. Tawi koye wiide on ɗon biyeteɗo Iyad ak Kali gardiɗo wotere pelle cebbitiɗe tawateɗe on ɗon diwan o holliri ko kamɓe mbaɗi ɗin ɗon janguji e nder vidéo mo waɗi. Tawi koto banggue réseau sociaux holliri so tawi de ɓen tawi oɗo saaha joni ardiɓe laamu leydi Mali woni laamu sabru ndu calima kaldigal hakkunde mumen e mabɓe. Kamɓene maɓe jokku kadi wadde ɗin ɗon janguji on ɗon diwan hollitama noon guila ñande 25/6 nde faade joni o. Kamɓe ɓen ɗon e ɓen timi ɗin ɗon diwanuji toon to wiyete mofti ha tengti noon e ɗin ɗon diwanuji to tawate ɓen ɗon wiyeteɓe dogon en toon to diwan biyeteɗo Tumbuktu. Toon ne wawi joɗodade toon fodde temedere sappo e ɗiɗo neɗɗo mawɗo. Tawi ko yimɓe jeeyaɓe e on ɗon diwan ummiɓe guure certude. Ɗum ɗon waɗi koye ñande aseeda hanki nde yimɓe ardiɓe guure ha ni ardiɓe to banggue leƴƴi. Kamɓe kala ɓe mbawi tawtorede nden ɗon jonde woni yidde mabɓe noon o saaha joni, ko beele kay e jaam duumiɗo ne wawa artude e nder guindi Mali. Tuma noon nde teska ɗin ɗon haareji, tawi kadi ko haareji musɗi ɗi Mali wuuri guila hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e ɗiɗi faade joni o. Ɗum ɗon saabima ŋakkere nden kano fewi e nder diwan o, kadi caɗele ɗe battini no fewi e nder ɓesguji leydi Mali. Joni o kay yidde mabɓe ko beele wawde joɗodade kamɓe ɓen ɗon ardiɓe ɗin ɗon nokkuji ha ni ardiɓe to banggue leƴƴi ɗi, beele o saaha joni ɓe mbawa dañde peeje moƴƴe beele wawde yaltinde Mali e ɗen ɗon caɗele.
caggal leydi Mali paaɗen ko en jokkata kumpital men e nder duunde Afrique, leydi Côte d'Ivoire, Tchad, Kenya, Kame, Gabon, koye sawtowol bano Mamadou Sarr. Rebindo kabaruji kedde duunde Afrique yoga e dowlaji Côte d'Ivoire Abidjan wuro lamorgo ngol leydi Côte d'Ivoire jamma alarba weta alhamisa nogasi joyi lewru colte hitande ñaji de nogasi go gendarme mo dowla Côte d'Ivoire wawi nangude ton dewdo chafande joyi e jeegom kilogramme drogue mo inde cocaïne tawi ko gabbe nder commune mo kokodi tawte ko e nder wuro lamorgo he woni Abidjan ko jogu mum ina tollu yo nogasi joyi milliard franc CFA tawi ko khalis euro ma talno e chafande nay million euro be mbawi hollide wonde on drogo umri koto Amerika Latine Tchad Yaya Dillo on ko lundo tonto leydi Tchad subaka dew alerte hande to saragal makko ko ngarmi ngara wadi ton jagor gar dawla Tchad kalfinado ko fati e kongol lamu leydi Tchad Sherif Mohamed Zen holliti wonde wawi wadde maybe dido e gani be jeyo hen tato e ben gani be ko policeji woni sababu on ngarmi ngara ko kango Yaya Dillo ko chalido notade mandaji didi judiciaire ko wiete kay internet ko kuppa tonto jamena wuro lamorgo ngol leydi Tchad gila subaka leydi ndi wuro lamorgo inde Nairobi Kenya woni Kenya nasande alhamise jawtudo horejo leydi ndi hono uhuru kenyata gardido leydi Kenya huawi jokkundirde horejo dolaji dentude America hono Joe Biden e boggol telephone be mbawi yewtidde e ngol don boggol telephone ko faté kay beedugol jokkondiral den leydele didi ha e Afrika la ngam habade ko faté terroriste e tawi kay ko ngol do woni bullet ko be jokkondiri e boggol telephone hakkunde on horejo leydi Kenya e Joe Biden horejo dawlaji dentudi America ngasiten robindo kaburuji kedde dund Afrika yoga e dawlaji dawla Gabon dawla Gabon tawi ko sénateur jenn subeta nobe hore biro aseta hanki sappo e joyi sénateur uji hesbe nomaɓe tawi ko on horejo dawla Gabon woni Ali Bongo Odimba ɓe suuɓi wawi publiede e ñalawma hanki on jeetato ko warɓe jeedido ko jeedido goni hen rewɓe tawi kay no wirden nomiɓe ko on horejo leydi ndi woni Ali Bongo Odimba capanɗe joyi e ɗiɗo ɓe ɓen ko wotanaɓe foof ma hawre capanɗe jeegom e jeeɗiɗo sénateur uji kamɓe ɓe kala moɓe cuɓo gardotoɗoɓe ɗo e altine gasi ha laaɓi ko tongunden binde kabruji kedde dunde Afrika banul Mamadou Sarr faade weltare bibbi ful bano Mamadou Sarr golle ma den jodi pewi awdi kumpital men e demgal pular e kikidang do tawi kay ko e der dunde Afrika to leydi Birmani taw ko ben don seppobe ngam wiide ben don dadibe yongumu e ngardigu leydi ndi ko caggal ndebe banno follo laamu ha joni seppoji di ne jokke ñalawma hande o te hollirama e nder ben don seppobe police mo leydi ndi udditi e mabbe kure dum don non woni sababu ko ina boye yimbe sappo mbasi hen pitali mumen fodde balde sappo on don mo ganduda ko lundiyanke leydi Risi biteɗo Navalny on ne de heban taw ko Alexei Navalny lundiyanke on don horejo leydi Turki biyeteɗo Vladimir Putin tawi on don lundiyanke koko jagga ina wedda e nder kasoji ɗi leydi Risi o dumunno kala hay goto heɓano kabaru makko kono hollirama e ñalnawma alada hande o ɓe keeɓi kabaru makko ko ittaɗo e dumbirdu ndu waɗanondu o wattoya e dumbirdu wondu ɗum ɗon ko fodde temedde ɗiɗi kilo wuro lamorgo ngo woni Moscou o saaha joni tawi ko nanggam ɓe muɓe kolleri kay eɓe jogui kulhuli mawɗi faade kay on ɗon lundiyanke Donald Trump horejo gonnoɗo horejo dowlaji dentudi Amérique fodde lewru ko yalti on ɗon galle danejo guila nden de holli tamatan ha joni a waɗani ni haalande kadi o yiyaka to banggue médiaji ɗi kono hollitama e ñalawma hande o toon to wiyete Floride mawo jokkodir e ɓen tawi kay ko yimɓe makko mo waw kadi huccodirde to banggue médiaji ɗi e nder ñalde hande nde kikiɗo muɗum hedde waktuji nogas e goho jamma tawi noon ko toon to Air France mawo yaltu e nder tengu rengu e on ɗon télé biyeteɗo LCI gasi ha laaɓi ceero ko tongune ɗen kabaruji e demgal pulaare kikiɗa hande o to karallagal to ko Saydou Abouba yeeso alerde nde ko musidɗo mon
Amadou Alassane Dia kede kumbitale dunde Afrika o yahno henen ko bandi men debbo bano Mamadou Sar min do katonadi ko kikire jango sawri welede geno yo jamal hiranen on jaramay kettugol